kono joni en gartata namdal gongal so tawi joni ɗo henne neɗɗo no wonde joom galle mum to ka debbo kadi a fawti hen aɗa golla ɗum holno ɓurdi toon ɗum holno yarata debbo enen ganduɗe enen muɗum tan enen fulɓe walla enen afrinaɓe debbo debbi ko galle jotto ko ene fitta law ene defa yimɓe ene ñaama ko e jafrani konguɗi ɗi ene jibina ko ɗum no nanganɗen debbo kono joni jamonuji ɗi ko mbayni ha tengde ɗeɗo leyɗele ala debbo ala gorko yimɓe fuula ko liggotoɓe onon ne mbaɗa oɗon liggo so tawi oɗon liggo holno gurdiɗon e nder galleji moɗon so tawi kadi oɗon jogui sukaɓe kamɓe manaɓe école aji ma mbaɗne fufla yante gurdam nder galle ɗam yante kadi gurdam liggue ɗum honno mbayi ko ɗum seeɗa bisimilla ma sobnarama eyyi min kam jabgalam hen hewani no fewi ɗo henna kam sa woni ɗo so tawi kon ndiɗo leydi gonɗa sa wiya liggota ko adi foof gueɗe ma foof kala saabu so tawi tan ko gorko goto tan liggoto e galle ne jogui ɗo galle ne jogui galle Afrique ko yoɓata luwas ko yoɓata foof anne debbo ka debbo ma waɗ ko cohluɗa sohli comci aɗa sohli kerem aɗa sohli leti aɗa sohli ko waynone ko wayno so tawi ɗum ɗiɗon fereji foof a wiya oppide hen gorko tan so ɓooyi wodat hen ko manki jeeya haareji ɗi noon puɗɗo so tawi noon joom galle ma jaaɓi a oppima aɗa liggo ma mbawa wallodirde onon ɗiɓɓe foof taw hajuji moon haydara min kam ko noon jiirumi ɗum tigui rigui waɗi fayida jabbol ma machallah waɗi fayida anne Dieynaba waral holko kalda way noon foof eyyi ko kono Ramata wi ni tan ɗo Europe ɗo muusi ha may ha il faut ko debbo e gorko fof liggo mbawa wallodirde jaara yeeso surtout so debbo sono liggo sa wonde e gorko jurmiɗoma e ballodiron e nder galle he ha o nanga ɗo o nanga ko par exemple o so nangue luwas kono wawi nangude dépense o nangue courant et tout ça e non ɗiɗo eyyi ko noon tigui waɗi fayida anne sokhna Aminata holno eyyi ko wiyete ko namdal Mamoudou ngal ene waɗi pour debbo e gorko fof la pour debbo tan jooɗo galle wasa liggade ɗum yarata e poos goto wawa jogade foof il faut debbo liggo gorko liggo ko faate kadi liggey pour so aɗa liggo holno gérita galle ma ɗum ko organisation ma sa waɗi organisation ma a tampata eyyi so debbo liggima gorko liggima so o jaggi to ma o jaggu ga hen jaaron yeeso mbawon wadde projet ji moon mbawon fewnude avenir sukaɓe moɗon eyyi kadi mi arta hen seeɗa ɗum ɗon kadi so tawi onon worɓe ɓe ko adi foof neɗɗo kala ko mbawɗa wadde disnodire joom galle ma so tawi joom galle ma on disnodiri haara arta ɗon probléme yaltata ɗon haydara yaltata ɗon sa nani worɓe hewɓe mbiya wonde rewɓe mumen woti liggu saabu ne waɗi won hen rewɓe ko ganda hokkede teddugal dal anne gorko kañumne so tawi debbo ma ne liggo debbo addan ɗum liggade ko yidde walludemo saabu so tawi aɗa itta lewru foof 200 € aɗa hokka debbo ma so jomum watti liggade ɗiɗon 200 € ma waɗ ko to hettanma ma waw waɗande ɗum ɗon hoore mum anne gorko so tawi aɗa foti yurmade jomum so jomum dawi a yino tampirtani ko noon debbo tampirata so jomum hetti to anne ketta ga hen so mbaɗi noon oɗon ballodir tan goto mum fof no yurmo goɗɗo on ma dewgal ngal waw yarude yeeso kadi liggeyaji moon onon ɗiɓɓe fof wawde yarude yeeso taw hay probléme goto yaltata hen ko noon tigui waɗi fayida kono kadi wonko teskal gonɗo wonko wiyata debbo ne liggo kamɓe gorko mum ne liggo kono ko gorko o tan tampata e galle debbo o sahay kala ko hiɗi waɗata koye poos mum walla wiya ala kañum ko wallata jinnaɓe mum ko ɗanniiɗo no gorko en ɗum ne yiyama ɗo ɗum ne onon oɗon foti artude hen fawde hen onon oɗo jiiɗo ɗon ɗum kono wonde rewɓe kañum en mbiyata kañum ene o ɗanniiɗo ko mawdude ko fatuji wona ko mawdude ko waɗude rewɓe kam en mbiyata ko fatuji kañum wadde gaari Europe o ne liggo nawatama galle bawmumen ko kin fof toon mahade walla maha galle mum ha paara taw gorko mum tinani ɗum fof yiyama ɗon ɗum ɗo onon holko kalto nde woni noon hay so tawi on ɓuurani ɗum kono onon ɗum ɗon kam ay on jii walla on nani ɗum nene holko kalton ɗum ɗo noon eyyi ɗum kam ko yidde wasiyade yimɓeɓe tan yo gartiri haqqillaji mumen joom galle ma so ittima leydi e leydi addima on heddananima haydara sa dañi poɗɗa ko a haɗaka wallude jinnaɓe ma jinnaɗo kadi aɗa foti wallude par ce que ɓiɗɗo wawa yobde jinnaɓo kono kadi a haɗaka wallude jinnaɓe ma kono kadi joom galle ma disodiri muɗum ɓayde ko kañum ittuma leydi adduma kala ko mbatta kalana ɗum pamodiron disodiron son mbaɗi ɗum tan on jarata yeeso kono wiide hooram ɗum kam moƴƴani